Eyyi bandiraɓe tedduɓe, ko musidɗo moon Bassirama Tidiane Ba, gandiraɗo Koda Ba. Mi ari ɗo namnade namnal ko fewti e tergal gotal ine neɗɗo, ine wiye prostate. Ne wayno anduɓe meɗen bangal biologie humaine walla doctoreɓe men kollingal tergal ngal fewnta ko ndiyam ɓorwuɗam mballo jam kancudi gorko yaltude e dow neware. Jonno ina waɗa sa'a ɗum ɓuuta walla ɗum mawna ha ɓura hakke muɗum, watta sukkude lawol coofe walla adda caɗele goɗɗe e wofnde. Joni noon ne heewi ene nane jomum nawama opiroyama ɗum ko wiyete ngal tergal biyetengal prostate, mi anda kam no ngal wiyete pular. Ngal noon so tawi opirama, mi nani hen ene wiye gopiraɗo o telloto daɗɗude. Ɗum kam koɓe mbawa opére muɗum tan tagata ɗum jomum tello daɗɗude, walla wawɓe ɓe so goppiri tergal ngal ma heddo ɗon tawa jomum tellaki daɗɗude, rutto kadi tawa tergal ngal ne heddi gollude ko gollan noon e fewna ɗam ɗon ndiyam ɓorwuɗam mballo jam kancudi gorko yaltude. Ha e neware tawa ko ɗam ndiyam saboto ɗum, tawa tergal ngal ne heddi gollude ko gollan noon e haniri ni, ma walla wonko ustata e golle tergal he, walla hewɓe kambi heewi opiriɓe ɗum tellima daɗɗude gorago muɗum. Jam wale moɗon bandiraɓe ndigal hetto ganda paama, ko sehil mon Elage Baɗo e Dakar. Calminama onon kala. Bon, temps o noon ina manki seeɗa tan, ko ɗum ɗon tagui mbayrumi kadi e dingal ngal. E so ɗum yawti noon mi addi ɗo yeete namnal Bassirou Ahmad Tidiane Ba adunoɗo, mi yiyano ngal noon ko hanki effectivement o neldimi ɗum en privé. Ko namnal ngal angal dow, somi waɗi ngal résumé tan koko fate prostate. So tawi neɗɗo waɗi ɗum opération, ko hono gorago mum watat dal ƴeewen dal, so tawi mbiyemi dal ko conséquence opération prostate. Oɗon gandi prostate ko ɗum tergal, tergal ngal ganduɗa comme no Bassirou haaljini ko ngolol ngal woni ko toyete e sawru gorko. Kangal noon ina wallita gorko pour mani mum yalta, ngal ɗon tergal ko toon ngal woni. Sabu mani gorko woni hen ko gueɗe ɗiɗi, hen gueɗel gotel ɗum ko cellulaji ɗum ɗon te ko eɗen mbawi wiide ko ɓoccoɗe gorko wiite spermatozoïde, ɗen ɗi ganduɗa o pewndako to e kaaje ɗe. E hen gueɗel gongil ngel ɗum ɗon ko ndiyam, ɗam ɗon ndiyam noon ko prostate oɗon yaltinta ɗum e tergal gongal ko wiyete ko vésicule séminal, ko ɗiɗon ɗi cirƴata ndiyam. Joni noon ɓofoɗe gorko ɗe walla spermatozoïde gorko wawa lumbade ɗam ɗon ndiyam yalta wiye kancudi. Eyyi kono kancudi foof wona, walla mbiyen mani foof firtani tan foof ko woni hen spermatozoïde. Woni spermatozoïde e ndiyam gummiɗam e nder prostate, e ndiyam gummiɗam kadi e vésicule séminal yalta. Joni noon ko fati ko e prostate o, oɗon gandi neɗɗo wiyano dañi prostate. Sa nani a wiyama dañi prostate noon firti tan ko prostate ma ñawi. Prostate o oɗon gandi waɗi canal goto mo ganduɗa aɗa kaya men ndewata, fecciti ko prostate o, koko fecci koko yulti prostate o fecciti ɗum. Joni noon wat saaha kala prostate oɗon omo wawi ɓuddi, so ɓuuti noon hanki o ƴuuf, so yeeha o ƴuufi haade woni canal ɗo cofɗe ndewata. Koko fecciti ngo o itta canal o cofɗen donko yaltude. Ɗum woni noon neɗɗo dañeno ko wiyete ko dambo. Eyi yaha kadi ina muusa, ina heewi jomum so dañi ɗum saaha kala muusa, walla kadi jooɗo ha ɓooya tan wayno jiɗɗo tawroyade ni, walla so yehi tawroyade ni cofɗe o yahata ha ɓooyen donko yaltude, walla hayso soofi ha gasino sikkamataw wonko heddi. Ɗum ɗon fof so neɗɗo dañi ɗum tan ko maale prostate.
e junon sahayta docteur docteur en hi saari haade woni prostate o don ko yufta haa bitti kanal do ciofede bonno do rewde biite ko irritaire joni non ara taje dum ko itidum ko barma ciofede bittitu mbaa wanti yawduti sabo do ngani ciofede so dambi may wofne neddo dum don in hi addude mayde e mojjane neddo sabo ciofede ko son joni non nannal gal wonno so tawi ko prostate o don so ittam mbela neddo ina wonde e ngoraago mo e joni so tawi prostate o itam paamen do wonete ina wawi joomu dañen ko wiyete ko infection hanti saha kala ko wayno bacteries jaggo ɗum wona hanti daño ko wayno fièvre voilà ina yaha kadi ha ganduɗa so prostate o itam joomu ronka jaggude coofe mum ɗum ɗon ina yeeya saha kala ina ɗum ɗon foof ina hen goɗɗum ɗum noon kam ko namdal ngal toɗɗi ko so tawi gorko ɗon jippoto leeso somi nani ko wiyede jippima leeso e gorko ɗum ɗon woni neɗɗo hanti donka jotodirde e debbo ko ɗum ɗon woni jippade leeso so tawi ko ɗum ɗon noon kam mbimo mbawmi wiide tan ko ala wonande neɗɗo waɗi opération prostate foof jippoɗa leeso sa dépend opération ina wayi ina wayni saabu prostate o omo itte so ittama heewi wonde tan ko neɗɗo o omo wawi kam wasde jibinde définitivement o natat jibinde eyyi o natat jibinde définitivement saabu ɗon spermatozoïde ponnoɗo yaltude walla mani ponnoɗo yaltude ina wawi dañe probléme ronka yaltude désormais saabu ko prostate o ɗon takanno yaltinde ndiyam ha mani o wawa hen lumbade yalta bowal joni so tawi prostate o ittama ɗam ndiyam natti wodde kono hanti gorko o nattat wawa jibinde mi arta kono noon on gorko de hayso woni prostate makko waɗama opéré hayso natti wawde jibinde ne haɗata kam ko dañanno ko dakanno e debbo ha joni maw dañ ɗum ma sawru makko dara so yi debbo no wayanno fof ma wa noon haydara ko usitam heddoto noon tan ko jibinta eyyi ɗum kam na hen kono noon kam dakanme mbo fon mbo gorko fonno o dañde e debbo sa opérama prostate ni haɗatama dañ ɗum eyyi ɗum ko opération normal o kono noon ha joni ina waɗi fannu goɗɗo ina waɗa saaha opération o tawa ganduɗa ñaw o ina ɓurti ha ganduɗa ñaw o so ɓurti surtout comme no joni cancer prostate ñaw o yaaha ha ganduɗa docteur o koko foti taƴorde hen ɗaɗi ƴiƴam e ɗaɗi nawoji kabuji biyeteɗe nerf garɗi ɗon te nder sawru gorko o ɗiɗon ɗeɗi noon so ɗi boni so tawi ɗi taƴama cancer no jagguiɗi haaɗi taƴdama e prostate o ɗon kam hanti définitivement joomum wonta ummade saka wawde jotodirde e debbo ɗon noon woni a jippima less définitivement kono ɗum ɗon ko batti ko ɗum ɗon kam firti tan ko hunde ñoyimama ha heewi hay ɗumne ko cancer heewi ɗum addude anani kono noon hay opération e hoore mum ni ina wasa waɗede joomum sella so tawi yaawi yaade to docteur saabu en général prostate mo mbiyete no woni hen ñaw wiyete prostatite ɗum ɗon ko prostate o heewi ɗum addude ko microbe goto mbiyete Escherichia coli te Escherichia coli o ɗon ko enen e mum koddi jamma e ñalawma waɗa saaha noon so jaggui prostate o ɗon omo wawi wadde infection prostate o ƴufo ɗon sa ƴetti antibiotique uji ɗon tan inchallah ina wawi ceerta hen normalement anani ɗum ɗon kam ina woodi ina waɗi dal leɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa neɗɗo wawi ƴettude taw ganduɗa prostate o so ƴufi was waɗede opération ni mais jaaha tan cafreɗa ɗum artoɗo e place mum ɗum was ƴufti eyyi taw opération arani hen opération so ari kam ɗon firti hanti koko ñomi koko yii ha ganduɗa prostate o hanti boni hay goto wama heɓitade ɗon hanti woni to taƴete woni noon surtout par exemple soko wayno cancer o on ɓuuri bonde voilà so tawi ari neɗɗo donc eɗen mbawi wiide kam wadde opération prostate firtani tan définitivement a jippoto leeso jippade leeso ngo ɗum ɗon won ko foti ardade ɗum ko mbimi ko saabu prostate nan ɗon kono noon ɗaɗi ƴiƴam e ɗaɗi yeeɗi ɗi ganduɗa ko ɗiɗon tagata gorko sawro mum darade ɗum ɗon jokkodirane prostate o haydara kono noon ene ɓattodiri e waɗa saaha noon prostate o ine ñaworee donc docteur so ari taƴat prostate o taƴoto hen ɗiɗon ɗeɗi ɗin ɗen noon kala ndi taƴa kam ɗon kam hanti gorko hanti jokkababaru jaafa ɗon denniraɓam dial dialluɓeɓe voilà hunde telloto tan wawata ummade wawi tan kon tekkere hanti a woni a jippima less définitivement mais tant que ɗiɗon ɗeɗi taƴa hayso prostate o ittama haɗata neɗɗo kam jogade dakarne
debbo ina waawi yirude debbo mum no wiliraa comme no waɗira noon idan heddotoo tan noon ko waawataa dañde ɓinngel so tawii prostate o ittaama. Eeyi ɗum ɗon ko noon wayi. Eeyi kadi waɗa sahaa kadi so tawii coofe ɗee kadi wiyetee bom kadi waɗa sahaa kadi so tawii rewaani laawol waɗa sahaa aɗa yiya kaaye ɗee joomu ɗon ko ɗum jaggude ɗum ɗon kadi ina ara ko ɗum ko conséquence ɗum ɗon ina waawi arde ne waawi waasa arde. Eeyi firti tan ko njeertintoomi yimɓe ɓee tan enen fof ko kala e men dañde duuɓi capanɗe nayi kam e joyi fay dow yo tiinno hitaande fof mbarma waawa yaardede docteur waɗee feere ƴeewnee prostate mum mbele fuɗɗaaki ɓuuɗdi so tawii koko fuɗɗii muñude tan ɗoon yimɓe ne mbaawi safrude ɗum tawa yettoyaaki haa koɗo wiyetee ɗo yo waɗe opération. Voilà paamon prostate noon ko mboni fof fuɗɗi ɗum jogaade sabu ko tergal gonngal e neɗɗo comme no hoore mboni fof no foti jogaade hoore mum foti jogaade gite prostate ne ko noon wayi. Eeyi kono noon wonaa nde ittaa fof tan neɗɗo seeraye nguraagu alaa ɗum ɗoon ede mbeɗen ndi mawɗo Basir ko jalluɓe kulɓintu men tan kono noon wonaa hono noon ede aɗa waawi ɗum ittude tigi neɗɗo ne waawi ɗum ittude kono tawa bonnaani nguraagu heddotoo noon kam dañataa ɓinngel te mbele yaakude kam neɗɗo si haa dañii kam fodde duuɓi capanɗe nayi capanɗe joyi en to fota ittude prostate mum définitivement haa natta dañde sukaaɓe oon kam so tawii ko gorko normal wonaa jal jallo kay oon kam ina faama fotiino dañde sukaaɓe ko idii ɗum ɗoon donc ɗum tagi hay so a ittanaama ɗum naa dañaade sukaaɓe ne haa tan plaisir sexuel oo ne heddii dakarme debbo ine heddii ɗoon eɗen mbaawi ɗum waɗataa caɗeele sabu may waade fof neɗɗo oo ɗoon kam dañino sukaaɓe sabu taa ko hanti waɗi agé seeɗe ko ɗum ɗo woni ko njinnoomi heen wiide haa ɓurɓe anndude ngara kebbiti. Merci on njaaraama ko sihil mon Elage Ba ɗo e Dakar.